أنت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما Mawɓe wonno e muɗum. Ko si tawi lontiiɗo yahi, tawi lontotooɗo alaa, ma lontotooɗo on e lonteteeɗo on yerondira, ko ɗum addata ellaaji ɗin. Ɗum non iwi wo, si tawi woni heblaama law, hara gasay ɓe lontaade, ɓe moƴƴinaama, koko moƴƴintee. Ɓe wi'i wonaa ñande nguriwal ngal huuɓetee, bareeru nanngooru nden ñande ndun, naa nden ñande ndu ne'etee. Haray en weltanike ɓe, en jarni ɓe foti. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu pooɗu balɗe ɗen, yo Allah moƴƴin battane ɗen. Yo Allah waɗu maakuuji ko ɓe maaki ɗoo ko ka mandake maɓɓe moƴƴe yawmal qiyaama. En fof yo Allahu moƴƴin alhaaliiji men ɗin. Ko dambugal hongal darɗen e ɗum? Kono woni pere. Khalas. Jaahiz walla jaahiz? Hein? En fuɗɗike dambugal ngal, ka en fuɗɗaaki ngal? Naam? Hannde, yani ko jihaadi on gasi. Hari ko jihaadi ka kaafaaje, hannde ko jihaadi ka jawdi. Awa, njulaaɓe ɓen yo ɓe honku noppi ɗi moƴƴi, ɓe fitta, waɗa kottolo, ɓe fitta, ɓe itta batte wo kala ko sakkotoo ka ñaawooje ɗen hewtoy toon. Hannde ko ɗum ɗoo ko dambugal maɓɓe. Kono noon, ka haqiiqa, si fii ngeygu no wowleede fii muuɗum, wonaa njulaaɓe ɓen tun concerné de, ɓay alaa mo yahata soodoya goɗɗum, alaa mo yeeyitata goɗɗum. Foti sa sooday ma sa yeeyay, hara ɗa anndi ko honno wonɗa yeeyirde, ko honno wonɗa e soodirde. Gasi. Omo yalla. Khalas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Hannde ko dambugal kesal wonɗen e fuɗɗaade ɗo, dambugal hittungal kadi, ɗum ko dambugal fii ngeyguuji ɗin. Jooni non, mu'allifu men on ɗo, imo sifani en ɗo e mas'alaaji ɗi o jantanto en e nder dambugal ngal ɗo. Wi kitaabul buyuu'i, baabun fi ahkaamil buyuu'i, baabun fi bayaani al buyuu'i al manhiyyi anha, baabun fi ahkaami ash-shuruuti fil bay'i, baabun fi ahkaami al khiyaari fil bay'i, baabun fi ahkaami tasarrufi fil bay'i aw fil mabi'i qabla qabdihi wal iqaalati, baabun fi bayaani riba wa hukmihi, baabun fi ahkaami bay'i al usuuli, baabun fi ahkaami bay'i thimaar, baabun fi wad'i al jawaa'ih, baabun fi ma yatba'u al mabi'a wa ma la yatba'uhu. Wa akhiran, baabun fi ahkaami as-salam. O wi ko ɗee ɗoo dambuɗe o suɓanii en ɗoo ka fii ngeygu. Dambugal aranal ngal, o jantanto en ton fii ñaawoore ngeygu ngun taw, no dagii ka dagaaki. Ñaawooje mun ɗen. Dambugal ɗimmal ngal, o ɓanginanay en nooneeji ngeyguuji haɗaaɗi. Inna wota yeeye dey sifa nii. Ɗun ɗoo yeeyirtaake nii, maa ɗun ɗoo yeeyataake. O sifanto en ton kadi shartiiji gaseteeɗi waɗeede e yeeyugol hakkunde yeeyoowo on e soodoowo on. E si tawii no sella ka goɗɗo e maɓɓe inna, "Ha, mi sooday ɗum ɗo, kono non ko sharti huunde kaari, maa mi yeeyete ɗum ɗo, kono ko sharti huunde kaari." No toon shartiiji goo dagiiɗi, tawa ɗi wallitoto fii no ngeygu ngun laatora, hara kocco kacca waɗoyaali yeeso. No woodi shartiiji goo ɗi moƴƴaa fey, ɗi bonna e ngeygu ngun. Hara ko faandaa e ngeygu ngun kon heɓataako, ɗum ɗon fow laɓɓinanoyay en poy. No toon dambugal goo, o wi ko fi ahkami alkhiyari fil bay'i, ko fii ñaawooje sunngooji ɗin suɓagol ngol e nder ngeygu ngun. Si tawii hino gasee suɓineede hakkunde wonɗo e yeeyude on e wonɗo e soodude on, tawa si no woodi ko hiɓe jonnaa dumunne, masalan, haa ɓe waawa miijitaade. Ɗon kadi o jantanto en nooneeji bus ko tawata suɓagol no woodi. No woodi noone goo ko Alla waɗani ɓe, wonaa kamɓe suɓani hoore maɓɓe. Ka jonnde ka ɓe jooɗii ɗon, ɓe haldi, ɓe fotti yeeyondirgol ngol, fannin ɓe sertaali ɗon, haray gooto e maɓɓe kala no waawi wi'ugol, "Enee, mi faalano waɗde ɗum ɗo, kono mi firti." No woodi shartiiji ton, tawa ko goɗɗo e maɓɓe tawata kañum no faaliraa ni, o waɗa on sharti ɗon. O jantanto en ɗum ɗon kadi. O jantanto en ñaawooje fii fewjugol e nder ko soodaa kon, hara henndaaki ɗum taho. Fewjana, imma okkitira, maa yeeya, maa tigina, maa luɓa, maa luwa. A soodii huunde nden, kono a henndaaki nde tawa. Taw si no waawi ka fewja fii mayre fewjanaande. O yewtay en ɗum. O yewtay en kadi fii ñaawoore wurtugol. Ko honno wurtirtee, si no sella wurtugol ngol, e si sellataa. O jantanto en ton, o ɓanginana en kadi fii ñaawooje riba. Ko honto riba naatirta, ñaawoore riba si no dagii maa si no harmi. O jantanto en ton kadi yeeyugol lasiliiji ɗin, binndeeje ɗen, e wano leɗɗe, leggal ngal tigi, yeeya leggal ngal tigi, hara naa ɓiɓɓe ɓen tun. O jantanto en kadi fii ñaawooje yeeyugol ɓiɓɓe ɓen, hara yeeyaali neene on. Bi maanaa leggal rimungal ngal, yeeyaa ko ngal rimi kon, kono hara kanngal leggal rimoowal ngal a yeeyaali ngal. O jantanto en ton kadi fii liɓugol itta musiibaaji perduɗi yanɗi e hoore sooduɗo on. A yahi a soodoyi leɗɗe. A soodi dinɗe leɗɗe. Henndu ari, fayda bonni fow. Alla ittoyi musiiba ka a ittiroy mo e aduna on. Ari bonni ko ko sooduɗaa. Jooni taw si an e yeeyuɗo ma on, on sennday perte on, kaa ko an tun sooduɗo on henndotoo perte on, ko ɗum to e wadul jawaa'ih, en sifoyto ɗum ɗon kadi, o sifanto en ɗum ɗon haa laaɓa poy. O sifanto en kadi, si a soodii goɗɗum, si ɗum no baki goɗɗum, taw si ko ɗum ko baki ɗon kon yaaday e muuɗum, kaa yaadataa e muuɗum. No ton piiji goo, si a soodii ɗi, haray no woodi ko jokkiti ɗi, ko humondiri e majji, tawa sertataa, ɗin ɗon yaaday e mum, ɗi naatay ka nder ngeygu. Wano e misal, si a soodii suudu ndu, baafe ko ndu sokiraa kon, installation courant ko woni ton kon, ampoule ji ko woni ton kon, e tiyooji ndiyan ko installa nder ton, e daletiije e ɗuma e kaaro ko waɗaa kon, ɗum ɗo fow naatorii nder ton, hay si on sifaaki ɗum ka yeeyugol, ɗum ɗon jokkay. No woodi ko jokkata, Sa soodi suudu ndun, tawi jon suudu ndun no wanno piiji e magasin, no wanno toon ciment, no wanno toon tiyoji, no wanno toon brouettiji, no wanno toon danɗe, ma danɗe ɗe o joɗɗini ka cuuɗi makko tigi, armoire uji e fauteuil ji e ɗuma. Ɗum ɗo natora nder toon, sina ara on haldu ɗum ɗon naata e nder toon. Kono si tawi on wowlano fi ɗum ɗon, haray o yaltinay ɗum ɗon fof o naɓa. Ɗum ɗon kadi ko honɗum jokkata ko yeeya kon, ko honɗum woni gasata jokkude tawa heddanto yeeyuɗo on. Ɗon kadi o sifatu ɗon kadi ha o laɓɓina, andugol ɗum ɗon kadi no himmi moƴƴi non. Dambugal ngal o sakkitoroyta ngal ɗo ko fii ñaawoore wallingol kaalisi coggu maaro dabbunde. Ɗum wiyete salam, ani ko jonnugol coggu huunde nde alaa ɗon taho. Yeeyoowo on ƴetta ɗum ɗon jogoo ñaama, ñamaande. E hoore yon haldi ko jelu o jonnitoyte. Wano jooni no naɓete ɗon maaro, e, no kaalisi ndungu wallino yeka fulawaaji fii maaro dabbunde. Sartiji muɗum yo taw hara yen andi prix on taw ko prix dabbunde on, wona prix ndungu ngun ɗon. Ande kadi ɗin ɗon mbuuɗi wallinaɗi ko sariyaare jelu ɗi heɓoyta. Ma ko kiloji jelu, si ko en peesay ɓe, ko kiloji jelu ɗum ɗon heɓata. Happe kadi ko fewndo honde jommum aranoyta ƴanta. Ko ɗum ɗon o sakkitoyto yewtude en e dambuɗe ɗo fii ngu ngeygu ɗon. O wi ɗo, bismillahi rahmani rahim. Babun fi ahkamil buyu'i, dambugal fi ñaawooje ngeyguuji. Waddaha Allahu fi kitabihi al-karimi, Allah subhanahu wa ta'ala o ɓangini ka deftere makko teddunde, wa bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi al-mutahharati ahkam al-muamalati. Ko non kadi nelaaɗo men on, yo Allah juulu e makko, o fense fense nike, o ɓangini ka sunna makko laaɓuɗo, ñaawooje gollondire ɗen. Allah ɓangini ɗum ka deftere muɗum, nelaaɗo kadi ɓeydi feññinde ɗum ka sunna makko, fi ñaawooje gollondire hakkunde yimɓe. Tawata oɗa no jogii haaju e oɗa, ma himo jogii haaju ko woni e junngo oɗa, himo jogii haaju gandal ngal oɗa jogii ngal. Ko ɗum woni gollondire ɗen. Imma ko doole makko ɗen jogiɗa haaju e mum, ma ko gandal makko ngal jogiɗa haaju e mum, ma ko jawdi makko ndin jogiɗa haaju e muɗum. Noone gollondire ɗen no ɗuuɗi. Ko ɓuri lollude kon, ko ka wattutugol jawle. O wi ko fii honɗum Allah e nelaaɗo on ɓangini ñaawooje ɗe gollondire ɗo, daginani ɗum yimɓe ɓen. O wi ko li hajati nnasi ila dhalika, ko sabu haaju yimɓe ɓen no e ɗum. Li hajatihim ila al-ghidha'i, sabu haaju maɓɓe on no woodi e ñaamete, alladhi on taqwa bihi abdanuhum, on ñaamete mo tawata ɓalli maɓɓe ɗin heɓiray doole sabu on ñaamete. Wa ila al-malabis, yimɓe ɓen no hatonjini kadi e conci ɓorneteeɗi. Wal masakini, hiɓe hatonjini e nokkuuji ka ɓe hoɗa. Wal marakibi, hiɓe hatonjini e piiji ko ɓe waɗɗo, imma ko daabeeji maa ko machinji. Wa ghayriha, e ko wona ɗin ɗo, min daruriyatil hayati, e tawata ɗi ngurdan gasta e ɓaawo muɗum, loruuji ngurdan. Wa mukammilatiha, e timminayɗi ngurdan, tawa na loru, ngurdan no gasa e ɓaawo mum, kono hara iɗan cottiɗi. Tawa ko si ɗum ɗon heɓike, ɓura timmude. Jooni noon, neɗɗo wo neɗɗo, o wawata heɓude, wona e kunfen makko, ko o hato jinni kon fow, fewndo wo fewndo. Wawa wonde. Tawa kala kun o hato jini, himo mari. Hay chef de l'État waawataa ɗum. Heɓataako. No waawi hannde, ko hatonjinɗaa hannde kon fof ɗa mari. Ko hatonjinɗaa janngo kon ɗa mari. Ko hatonjinɗaa ndu lewru ɗo kon ɗa mari. Kono si feƴƴoyii ɗon, a ɗum lannay, ko marɗaa ɗon kon lannay. Hatonjinnoyaa non e sifa muɗum, ɗum no e juuɗe yimɓe ɓen. Honno henndortaa ɗum e juuɗe yimɓe ɓen? Ko heewi kon yimɓe ɓen, ɓe okkitirtaa ɗum tun. Ɓe okkitirtaa ɗum tun, e kadi sariya on newna e yaa ɓoyla daande dolokke on tigi nden henndoɗaa. Jooni non ko honno henndorta? Laawol honngol henndorta? E ɗa hatonjini e juuɗe, ko woni e juuɗe makko kon, kanko kadi mo hatonjini ko woni e juuɗe maa kon. Jooni fii no faamondiriɗon ɗon, mo bee henndo ko woni e junngo yahara ɗon fija jala, ko ɗon Allaahu newni nguu ngeygu ɗoo. Fii yo wonu timmondiral. Ko ŋakkan maa kon, min miɗo mari. Ara ƴetta ɗum e juuɗe am. E hoore haldi fotti. Min kadi ko ŋakkanimmi kon no e junngo maa. Mi yaha mi ƴetta ɗum e junngo maa e hoore haldi fotti. Ko ɗum waɗi nafoore wonde e huuwondire ɗen e wonde e ngeygu ɗen, ɗe waawataa ko lintaade. Si tawiino ɗum Alla waɗaano yo ngeygu dago, tawayno ngurndan ɗan no ɓittigoy, tawayno sonja no woodi. Ɓay si a yi'i ko hatonjinɗaa, ko ngurndan maa gasataa e ɓaawo muuɗum e junngo goɗɗo. Ngurndan maa ɗan gasataa e ɓaawo mum. Ñaamete. Himo jogii ñaamete on. An hiɗa jogii mbuuɗi. Ko neeɓi o ko mbuuɗi na, ko neeɓi o ko neeɓi na mbuuɗi ɗin seekataa ñaama. Jooni non, si newnanooka yaa ittu mbuuɗi maa ɗin jonnaa mo, henndoɗaa ñaamete on e junngo makko ñaama. A yi'i o ñaamete e junngo makko, hiɗa weelaa. He, hakkunde mooɗon ɓittayno koy. Ko ɓay on hejjayno ɗon. Potto pottintaano ma ɗon. A wonii balɗe ɗiɗi a ñaamaali. A yi'i ka ñaamete woodi. Ɗon ko rewa o, ko rewa ko bee heɓaa. Jooni non fii wota on piiru, fii wota on haɓu, fii wota ƴettir doole. Alla wi'i jooni, jonnu mo goɗɗum ko welata mo, o jonne an kadi ko welete kon. Mo bee mon sikka ko kañum gañi, sikka ɗayni oya. Ko ɗum ɓe inni albay'u mughabanatun. Ngeygu o ko ɗay janfondiro, ko ɗaynindiro. Sabu na fannin mo bee convaincaaki wonde ko kañum toni, marsata. Ko bee yeeyoowo on o annda o tonike. Sinaa ɗum o innay, "Ah, non, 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 yaltaali, yaltaali." Pop, pop, ɗum heɓataako ɗum ɗo. Alhaji, ɗum non, non mi jaɓata. Yaltaali, yaltaali. Si tawii kadi soodoowo on o tawii ɗum ɗo, o wi'i, "Ko wano ɗum hottotoɗaa?" "Non, non, mi soodtaa ɗum ɗo non. Fiw, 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 fiw. Ɗum no yeeyee gaanin ɗum. O, anndee tun, a ɗumanee tun, ɗum ɗo no moƴƴi, ko original, ko ɗo e ɗo." "Non, non, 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 mi soodtaa ɗum few. Ko état o kadi, mi soodtaa ɗum ɗo fes." Ko so yehi haa o anndi ɗo, a, ɗo ene, a anndi ɗo ko min gañi. Si mi soodii ɗum ɗo haray, ha, miɗo anndi ɗum no ɓuri mbuuɗi ko mi ittata ɗo kon. Ko on tuma adi si ngeygu ngun marsa. Tayyib, o wi, "Wal bay'u jaizun bil kitabi was sunnati wal ijma'i wal qiyas." Ngeygu ngun no dagori, no dagi. Honɗum dagini ngeygu ngun? Deftere Alla nden no dagini ngeygu, sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no dagini ngeygu, fottaangol mofte Nelaaɗo ɗen no dagini ngeygu, eɓɓindirgol ngol kadi no dagini ngeygu. Qala ta'ala, Allahu on daali ka deftere makko fii wonde ngeygu ngun no dagi. O daali ba'da, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Alla o dagini yeeyugol ngol, o harmini riba on. Wa qala ta'ala, "Laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum." Alaa e mooɗon onon yaaɓe hajju, bakkaatu e ɓitteende nde ɗaɓɓoton ɓural immorde e jeyɗo on. Waɗooɓe tafsiiru ɓen no fottani ɗoo ko faandaa ɗoo, ko yahugol soodoya goɗɗum, hara no hajjude, maa yeeya goɗɗum no hajjude, heɓa tono. Waɗi ɗum sabu o aaya argol, "Kanu yata'assamuna bil bay'i wa shira'i athna al hajj." Hari ɓe so'a wonde ɓe jogii bakkaatu, no ɓittini ɓe moƴƴi, si ɓe soodi goɗɗum e nder hajju ngun, ɓe yii ko ɓe faala e nder hajju ngun ton, hiɓe hajjude, hiɓe soodorde piiji, maa hiɓe hajjude, hiɓe yeeyorde piiji. Ko hajju arɗen, kaa ko njulayaagal? Ah, moodi, ɗum ɗo, kono hino gasa kadi ɓaawo muɗum. Mi hooti, mi soodaali ɗo huunde kaari, mi heɓoyta ɗum ka amen ton. Ma ino ɗum ɗo yimɓe ɓen no faalaa ɗum ɗo, ɗum no heewi ka amen to, si mi addino ɗum ɗo, mi yeeyi ɗum marsayno. Hinyo, hinyo. On tumate Allah cippini oo ɗo aaya, wonde hino newna. Bakkaatu alaa, nde on ti ɗaɓɓata ɓural immorde e jeyɗo mo, o yeeya ko faalaa yeeyude kon, o sooda ko faalaa soodugol kon, hara no naɓude e hajju ngun kadi. Ella o alaa e muɗum. Allah ko ndaarata ko anniyee on, ko honɗum woni tigi tigi ko naɓu maa fii mum. Ko yeeyoygol. Ɗum ɗon. Jooni mi hajjoroyay. Ɗo, so a hajji hajju ngun, a waɗi no ngu waɗirtee non, a heɓay baraaji goy. Kono non, baraaji ɗin ko beru golle ko golluɗaa nder ton kon. Ɓurde ka fokkutuɗaa gal. Haa ñande jeetati, maa ñande harminanɗaa hajju ngun, ɗum ɗo fow a alaa baraaji hajju. Ko waɗi ɗum ɗo fow wonaa fii annuye hajju wonɗaa. Se yaadu maa ndun wonaa yaadu hajju. Si tawiino ko hajju ngun wonɗaa e yaade, ɗum ko yahude hajjugol. Si mi yoyi ton ko goɗɗum ko mi faala, hatta mi sooda. Kono fokkitande maa nden, annuye maa on ko hajju wonɗaa yaade. Ɓurde ka fokkutuɗaa ɗon. Si a feggi, si a falli, si a ŋaasi, kala ko waɗɗaa ko baraaji wonɗaa e heɓude. Haray ko a kontaaɗo wonɗo e hajjude. Sa soodoy ton goɗɗum kadi, haray e laal, ɗum ɗon koko jokkiti. Ko ɗum ɗa woni neene on, ɗum ɗa ko ɓikkun. Kono fow e muɗum no dagi hajjoowo on ka o yeeya, no dagi ka o sooda. Maadaama ko woni yeeyude kon koko dagi yeeyugol, ko o soodi kon koko dagi soodugol, ella o alaa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, fi hollugol en wonde ngeygu no dagi, "Al-bayyi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa." Yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo, haray hiɓe sunngo, hiɓe suɓina hakkunde firtugol wula fes, e maa ɗum ɓe siiña ngeygu ngun, mo ɓe hendo ko hendi e juuɗe kon jogo yaha, ɗo nde ɓe sertaali. Fa in sadaqa wa bayyana, si ɓe goongi e nder yewtere maɓɓe nden, mo bee ko yewti kon tawi ko goonga. Wa bayyana, ɓe ɓangini kadi si ellaaji no nder ton, si yeeyoowo on no anndi ella no e nder ko woni yeeyde kon, o ɓangina, "Ah, miɗo yeeyde ma ɗum ɗo, kono non, ndaara wonde o montor ɗo o yahay o daro wonde. Ma wonde o téléphone ɗo wonde, o waɗay huunde kaari. Ma o alaa ton, ɗum ɗo e ɗum ɗo alaa ton." Ɓe goongi, si tawi o wowlu ko o soodi kon, inna ndaara, ko ko yoɓuɗaa ɗo hewtaali ko mi soodi kon. Min ko mi soodi o marchandise ɗo ko haa sabakaari, hara kadi ko goonga. Si ɓe goongi e yewtere maɓɓe nden, ɓe ɓangini ko haana ɓangineede kon fow, ɓe buumaali ton goɗɗum, e na, taw ɗum ɗo haa o yaha. Sa woodi ɗum ɗo, ɗum an o soodata. Accu ɗum ɗo ko beru meɗen. Si ɓe waɗaali ɗum, ɓe ɓangini, burika lahuma fi bay'ihima, Allah waɗana ɓe barke e ngeygu maɓɓe ngu. Wa in kadaba, si ɓe feni, wa katama, ɓe suuɗi ellaaji ɗin, muhiqat, montete, barakatu bay'ihima, barki ngeyguuji maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo. Ɗum non, si ko kamɓe ɗiɗo non mo ɓe haɓɓiti janfotoya, suuɗi ton ellaaji ɗin, o yaw, suuɗi ellaaji wonɗi e nder marchandise on, mo anndi ko ñoli no nder ton, ko boni no nder ton, oya kan kadi soomi ton faux billetwol. E nder ko e mbuuɗi ɗin no anndi ko faux billetwol no nder ton. Ɓe janfondiri, ɓe fenindirani, Allah watta barke e ngeygu maɓɓe ngun. Si tawi non ɓe goongi, Allah waɗa barke e ngeygu maɓɓe ngun. Ɗo ɓay Nelaaɗo maaki, yeeyonirɓe ɗiɗo no suɓinaa, ɗo nde ɓe sertaali, holli wonde yeeyugol no dagi. Ka, Laaɗo maaki si ɓe goongi, ɓe feññini, Allah waɗa e barke ngeygu maɓɓe ngun, ɗum holli kadi ngeygu ngun no dagi ka. Wa qad ajma'a al ulama'u, gondi karamoko ɓen fof no fottani ala dhalika, e ɗum ɗo dagagol ngeygu ngun fil jumlati ka global, ka haala arana, no wolorta, ka haala arana, ɓe fof ɓe fottani wonde ngeygu no dagi. L'Islamu artawi yimɓe ɓen no yeeyude, soodude kadi. Tawi nooneeji goo, jamfa no nder ton, kippugu no nder ton. Ɗon ɗon l'Islam, goɗɗum goo, l'Islam bonni few. Tawi ɓe yeeyay ko harmi, ɓe yeeyay beere, ɓe yeeyay kose, ɓe yeeyay sanamu, ɓe yeeyay ɗum ɗo, ɓe yeeyay ɗum ɗa. Ɗon ɗon l'Islam bonni ɗum ɗon few. Ɓe jogii ɗon nooneeji ngeygu tawa jamfa no e nder muɗum. Ɗum ɗon kam l'Islam moƴƴintinni, inni si tawi jamfa kan no ton haray dagaaki, si tawi waɗiri ni, waɗiri ni, tawi no laaɓi. Yeeyowo e soodoowo mo bee no an no humpiti ko woni nder ton kon, jamfa alaa haray no dagi. Karama ko ɓen no fottani wonde ngeygu no dagi, kono e nder détail ji ton aroyay e nokkeeli goo ka ɓe yeddondirta ɓe, woɓɓe inna ɗum ɗo si yeeyiraama ni no dagi, woɓɓe inna dagaaki. En aroyay e muɗum inchallah ka ngeyguji haɗaaɗi. Wa amma al qiyasu, amma ko wiyete eɓɓugol kon qiyas, ko wiyete qiyas kon ka luga ko at-taqdir, qasa yaqisu qiyasan, ko eɓɓugol, ko mesirgol. Wano jooni, tailleur jo mesirta goɗɗo fii ño'angol mo dolokke ma tuuba, annda junndi ndin ko haa sabakaari, yanji ndin ko haa sabakaari. Maano docteur jo mesirirta jooni, si mo faala opérude, o inna ko ɓorde ɗo, o pooɗa haa, o wiya ko haa ɗo o siifaɗa, o siifaɗa, ko hakkon ɗo seekete, ko ɗum wiyete alqiyas ka haala Arab. Amma ka istilah, no karama ko ɓe gollitiri konngol ngol non, ɓe wi ilhaqu far'in bi aslin li illatin tajma'u baynahuma. Ma ɗum naqlu hukmil al asli ila al far'i li illatin tajma'u baynahuma, aw li illatin jami'atin baynahuma. Ko ƴettugol salndu ndun wattida e bindeere nden. Ka ñaawoore, jonna ñaawoore wootere, sabu ella wonɗo ka bindeere on no ka calɗi kadi. Maa ko ƴettugol ñaawoore neene on jonna ɓikkun kun, ko waɗi ella on ko gooto. Misal mum, e goɗɗum yanii ɗo, mas'ala yanii ɗo, en ɗaɓɓii dalil ka Alqur'aana en yi'aali. En ndaari ka sunna en yi'aali. Misal jooni hono dorogu. Ko mbo yiyata ka dorogu windi wonde no harmi, maa no dagi? A yiyata ɗum ka Alqur'aana, a yiyata ɗum ka sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam, a yiyata ɗum konnguɗi sahaabaaɓe. Jooni, ndaaren si ɗum no jogii neene, maa ko nanndi e ɗum si no woodi ka Alqur'aana wowli fii muuɗum, maa sunna wowli fii muuɗum. Ndaaren beere. Ii, beere. Beere no wowlaa fii muuɗum, no harmi. Ko fii honɗum harminanaa? Ko ella honɗum harmini beere? Ko ɓay beere nden bonnay hakkille ɗen. Lislaamu ari ko hiwgol finde neɗɗo, hiwa wonkii makko kin, hiwa haqqille makko ɗen, hiwa jawdi makko ndin, hiwa teddungal makko ngal. Kala ko bonnata ɗii ɗoo jowi, Lislaam aray no harmini. Jooni non, beere nden bonnay haqqille ɗen. Si haqqille ɗen bonii, on tigi waɗay kulaleeji, waɗay piiji bonɗi. Idan, beere nden harminaama. Jooni non, ndaaren on ella ko waɗi haa beere nden harminaa. Ɓay jooni ko seedee ko bonnugo, ko sulinta kon watta haa beere nden harma. Si ɓe moƴƴini jooni ko moƴƴinirte beere kon haa ɓe gayni. Tun boni, imma ndiyan ɗan ɗuuɗirii ɓe, ma maceddi goo fanɗi, ma usine on ɗaanike fewndo ɗon, ko memminte non memminaaka, tun boni, tawi hannde kadi mo yari, haqqille mum bonata, haray nde dagike. Haray nde dagi. Ɗon haray hay yette bari ɓen no waawi yarde, na yette so ɓen tun yarata. Ko ɗon ɓeynata, si nde bonanii ɓe, haray nde moƴƴanii en. Si nde moƴƴanii ɓe, haray nde bonanii en. Jooni ko beere, ko matière ko moƴƴinirte beere kon tigi moƴƴina. Kono e nder moƴƴingol ngol bonniroyi ɓe ton, tawi nde sulinta few. Ko ɓe ɗaɓɓunoo kon yo nde bonnu haqqil, bonnata haqqil hannde kadi. Mo yari nde, no e mo yari Coca-Cola. Idan no dagi. Si tawi yiltoyke tun kadi, nde joɗɗinaama, masalan, ko nden bonnon, nde joɗɗinaama e naange tun, sansoyi, tawi goɗɗo yara tun, o niggina ganno, nde harmi. Naane hari nde dagi, jooni nde harmi. Ko honɗum waɗi? Hari naane nde sulinta, jooni nde sulinay. Idan ella on, harmingol ngol, ko sulugol ngol, al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adaman, ñaawore nde yaada e ella mum on, ka woodegol e ka waasegol. Jooni non, ɗum ɗon en anndi ka beere, jaa ko sabu ɗum harmini beere nden. Ndaaren ka dorogu si ɗum no nder ton. En ndaari en tawi no nder ton net, ko beere nden watta kon dorogu waɗay wa ɗum e ɓuri. Idan, ƴetten ñaawoore beere nden, adden hibben e hoore dorogu on. Ɗaa no harmi, awa ɗoo kadi no harmi, ko ɗum wiyetee qiyas. Ɗum ko dalil jaɓaaɗo. Ko woni jaɓaali ɗum ko homɓe? Ko homɓe, man alladhina rafadu al-qiyas min al-ulama? Al-Zahiriyya, atba'u Dawud al-Zahiri, wa minhum Ibn Hazm. Kamɓe jaɓataa qiyas. So wonaa qiyasul awla, aw qiyasul jali, aw lahnu al-khitab, e ko wayri tawan. Kono jumhur en, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi'i, Ahmad, e luttuɓe ɓen, ɓee ɗoo no jaɓi wonde qiyas, hii, ko qiyas ɓuri ɗuuɗude dalil. Ko waɗi? Ko ƴi'e Alqur'aana ɗen e ƴi'e hadisaaji ɗin toɗɗii kon wonde ɗum ɗoo no harmi, maa ɗum ɗoo no dagii, ɗum no happaa. Ngurndan yimɓe ɓen, ko yimɓe ɓen heyɗintinta e piiji e nder ngurndan mum, créata piiji, ɗum alaa ka haaɗi. Fanni yimɓe ɓen no woodi. No ngurndan pooɗori o, piiji kesi yaltitiri. Jooni non ɓe inni, ma yatanaha la yughatti ma la yatanaha. Ko happanaa, ko mari lefu, ko haa ɗo, ɗum waawataa suddude ko alaa ka hatti. Idan jooni ko honɗum waaweten suddirde ko ko woni e heyɗude piiji kesi wonɗi e yaltude? Jooni assurance, hari ɗum alaano law, ɗum yaltiti. E yeeyugol Forever, hari ɗum alaa, ɗin sociétéji yaltiti. E carte Samba, noone bankiiji ɗin, e transferugol mbuuɗi, e noone e golleeji, nooneeji, nooneeji, hari ɗum alaano law. Jooni noon ɗum a yi'ataa ɗum ka winndi ka Alqur'aana, wonaa ka Sunna sallallahu alaihi wasallam, wonaa ka konnguɗi sahaabaaɓe, ko honno watten? Ko en gollitir qiyas. Ndaaren ko ɗi nanndi e muuɗum woo ka Alqur'aana maa ka Sunna sallallahu alaihi wasallam, jonnen ɗi, si tawii ɗi kafi ella on, jonnen ɗi nden ñaawoore. Tayyib. O wi qiyaasi on, fa min nahiyatin, telen senngo goo, anna hajata nnaasi, wonde haaju yimɓe ɓen, da'iyatun, no noddi, ila wujudil bay'i, wonde yo ngeygu woode dey. Li anna hajatal insani, wo sabu haaju neɗɗo on, tata'allaqu, no yowitoo, bima fi yadi sahibihi, ko woni e junngo ɗimmo makko on, min samanin, woni ko coggu ɗum woni mbuuɗi ɗin, aw musammanin, maa ko soodetee kon, ɗum ko marchandise on. Wonde o hatonjinay e mbuuɗi wonɗi e junngo ɗimmojo makko on, so o torike o yenna o e ma o kortaama. Lan faala 1 million e juuɗe ma, 1 million fof mi wakkilaaki dey. Jooni noon a jogii haaju e 1 million. Jooni inna, "Hey, awa, in ɗo otowal ngal, ɗo otowal ɗo, ma du motooru ɗo, ƴettu du motooru ɗo, jonnami 1 million." Ma iɗa hatonjini e musamman, aw musman, ko soodete ko marchandise on e juuɗe ɗimmo ma on. Wa huwa la yabdhuluhu illa bi iwadin. Ko heewi kon kanko ɗimmojo ma on, o okkitirta ɗum ɗon si wona hara o heɓi lonto. Nara o jonna ko lonto mum. Ɗum woni iwad, ko lonto ko hendoto kon si o jonni, ɗum woni iwad. Faqtadatil hikmatu, haray hikma on ñaawi, landike, jawazal bay'i, dagagol ngeygu ngun, lil wusuli ila al gharadi al matlubi, fii hewtugol e faandaare ɗaɓɓaande nden. Fii mo bee neɗɗo ko o faalaa kon, ko o visani kon, ko o huulani kon, ko o ɗaɓɓi kon, ko o hatonjini e mum kon, yo hewtoy ɗon, tawa sonkaali, tawa piiraaka. Wa yan'aqidu al bay'u bi sighati al qawliyati aw bi sigha al fi'liya. Ngeygu no fiɓora, yani fiɓugol kono timma. Ngeygu no timma hakkunde yeeyoowo on e soodoowo on, no timmira konngol. Siiga ko siigal qawliya, ko indicatif konngol. Siiga ko indicatif. Awi siigal fi'liya ma indicatif acte, indicatif action. No waawi hara yeeyoowo on wi'i, "Miɗo yeeya nde deftere ɗo haa sabakaari." Soodoowo on ara inna, "Awa mi soodi." Ɗon woni a siiga al qawliya. On siigal qawliya, iijaabu e qabul no ton. Iijaabu on ko attiiɗo wowlude on. No waawi hara ko yeeyo on atti wowlude, "He, mi yeeyiima nde deftere ɗo 100 000." Ɗon woni iijaabu. Qabul on ko soodoowo on, o inna, "Awa, mi jaɓi, mi sooday nde ɗum." Ma a ɗuytu, accu 80 000. Ɗum woni qabul on. No waawi hara ko aksu muɗum. Hara iijaabu on ko e soodoowo on iwri. En yeeyan nde deftere ma ɗo 100 000. Soodoowo on inna, joom muɗum inna, "Mi jaɓi, mi yeeyiima nde ɗum." Ɗo iijaabu on ko iwri ko ka soodoowo on, qabul on iwri ko ka yeeyoowo on. No sellira ɗen ɗon cenɗe ɗiɗi non, kono ɗum ɗo fof ko wiyetee ko as-siigal qawliya, si ɓe yewtu ko ɗenngal ngal humindiri hakkunde maɓɓe. No waawi wonde hara ko siiga on, ko acte, ko golle ɗen. Jooni, ara tawa piiji no waali, prix majji on no anndaa, maa no winndaa. Ƴetta piihun kun, naɓa ka yeeyoowo on, wallina kun yeeso makko, konta mbuuɗi ko winndaa e makkun, ko ɗum kun yeeyetee kon, jonnaa mo, ƴetta piihun kun, feƴƴa, hara hay a hiwraaki mo. On waddaali hay huunde. Na yeeyan, na mi yeeyini. Ɗen hannde, ka leyɗe développé, hannde ngeyguuji ɗi fof fayda ko noon ɗi woni. A naata e supermarché, tawa piiji ɗin fof, prix ji ɗin no winndi. Are ɗo jooni hay ka supermarché ji wonɗi ka butikaaji, ɗuma ka station ji, tawa piiji ɗin, prix ji ɗin fof no winndi. Goɗɗi goo ko no anndaa. A nokkay tun ko nokkata ko waɗa e panier mum ma e pousse-pousse mum kun. Si ko buy, adda, iɓe jogii machine mum, ordinateur, ɓe ƴetta ɗo tun, ɓe rewna takko ɗon, ko wiya tit, ɓe feƴƴina ga, tit, ɓe feƴƴina, tit, ɓe feƴƴina, tit, ɓe feƴƴina. Écran on no winndaade ko ɗum bee ko jelu. Hawtita ɗum ɗon, inna machine on hawtita, an tigi ndaara, tawa ko haa sabakaari de waɗa jonnude. Ƴetta mbuuɗi ɗin jonnaa mo, si cewɗino ton o yilte, ƴetta watta mbuus poore, nangaraama yalta hara. سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقى. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل